weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to mohita to mongel to wuuro seeno to wuuro ɓulɓi to guesela bam sowdi to winde jammi to lawola palola to hayre ndaye to wuuro gujel to murtode cabbule ko on takkusan juula ha e nder galle alhaji oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to ligseyba gural yare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie temedere e sappo e goho ujunere wondude temettere capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo neɗɗo ko ɗum woni sukaɓe winditiɓe hitande hikka nde taw ko waɗoɓe natɓe école waɗoɓe premiére année école fondamentale to leydi Sénégal ma jaaha ha to Mbour toon ko goski faraysenajo goto tawa e nder douche nder suudu muɗum wondani e wonki goski ki kadi tawa ko fuɗɗima gamotinde to leydi Mali jango wat boniɓe mbaɗi poste contrôle tawtede natirde wuuro witengo markala to leydi Burkina Faso to hirnangue leydi ndi ko ilmana juma goto wuuro witengo Farakoba ko kañuma bifta kene wona yontere joni to leydi Thiada dendagal ardiɓe gendarmerie e ardiɓe police kala kañum e cukku mumen kala mbaɗama wayloji ɗum noon ko jonte tati caggal kay seppoji musɗi bannoɗi nder leydi he ha kene wona yimɓe capanɗe joyi mbasi hen pittali mumen bisimilla mon e ketki hotodirte joni piran pacciren musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena jaam garɗoye men woni gorel teyya ko ha ko moƴƴo iwrukento coordinore ari ko walludena e safrudena ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teyya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wuula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teyya ala rewam ala effet ko ha ko woocako taw kadi ene nafta neɗɗo sukkita ɗaɗi maɗa an neɗɗo mo ɗaɗi mum cokki an joguiɗo AVC jogui cardiaque yiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wandu sukara sa jokkodire gorel teyya joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde ko laaɓi ha ɓerde ma deeƴe ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa sa yiɗi jokkodirde gorel teyya ko fate tonggode mabɓe woto woɗɗo joni so tawi gonɗa koto leydi Mali Nioro jokkodirta koye Daouda Sare mbatta ko 00223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abou Bah 00220 282 29 43 so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00221 77 428 85 88 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando Fade Safara gorel teyya dikko ciggam nangue wulgue diaw ari addi ko jaam addi ko lellitare e ɓamtare rendo meɗena ciggam nangue wulgue diaw ko équipe
keblaaɗo toon to leydi turki waawɓe golle mum sukaaɓe ŋarɗuɓe golle jogiiɓe fannu installation keso ciggam nangue wulgue diaw e gardugol haruna dawouda ndiaye taweteɗo to tumbela aɓe jogui kaɓirɗe celluɗe lattuɗe ɗen kaɓirɗe giwi ko toon to leydi turki ha toon to leydi allemagne ciggam nangue wulgue diaw ari ko faabade en eɗen jogui nangue oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batiraji moƴƴi kono ne kadi machine aji bawɗi fodde diƴƴe hay so tawi woyduma yettima temedere métaire so tawi ko forage joguiɗa guila e guesa ma ha e jardin ma ha e nder galle ma kala aɓe jogui machine aji celluɗi lattuɗi taw ko marque allemagne walla ni turki ɓe jaltinanma ndiyam ha tina hen an hoorema a heeɓi ndiyam so tawi ko installation moƴƴo keso jaaduɗo e jamanu ngam ngabbinanede panneau solaire aji walla ni frigo ji walla climatiseur uji ha e lampaji ngarɗuɗi kala kami frigo ji jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw hande ko dariɓe e nangue mumen ene ƴellita gueɗe sa jokkodiri e tongoɗe mabɓe ma heɓen kollaɗi maɓe kolle hen fannu noɓe gollirta kala sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw woto woɗɗo joni joni so tawi koye nder leydi sénégal mbatta ko 00221 77 566 40 22 so tawi ko mauritanie mbatta ko 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw ari ko faabade en facture ala haydara ala ko nangue tan jaltina faya koye dabbude kono matériel moɓe jogui o ene wawi moftandema jeygue hayso heggiɗi tawatinata caɗele mbadden dando faade équipe keblaɗo marɗuɗo ciggam nangue wulgue diaw docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djibiso en andina dendagal bandiraɓe kala oɗo ñalawma hande omo tawe to wuuro teddugo woni madina gounas ɗo wiyete galle grillage ceerno hammad kala garɗon ma tawɗon docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djibiso en andina dendagal bandiraɓe kala taweteɓe to Mauritanie ha tenti to lamurgo leydi Mauritanie woni noksoɗa musidɗo makko biteɗo makka bana ene tawe ɗon kala ko cohluɗa e safara sa yettimɗo ma heeɓa ko noonne kadi base makko taweteɗo to Kidira so tawi a ari ha ɗon ma tawɗon sohna Aminata Sow kala ko cohluɗa ma heeɓen ha timma siftinde ono docteur Djibiso ko safriyanke ngana ko wayno ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala sotpis diabète tension hernie estomac ɗojjo duumigo keeceji musoje koyɗe musoje koye musoje jaaɗo ha haqqille mum wirni foti ko huɗo bonko ko walla ko seyɗane donc no ɓesnude ko noonne kadi musidɓe tedduɓe docteur Djibiso ene uddita on uddiɗo walla gonduɗoy dabare kala sa yiɗi hebde docteur Djibiso safriyenke ngana taweteɗo hande to wuuro teddugo madina gounas to wiyete galle grillage ceerno hammad mbatta ko 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla so tawi ko Mauritanie 00222 34 83 26
89 walla mbaɗa 31 27 79 57 so tawi ko numéro makko WhatsApp beele mbawa hebdemo ko tonggode leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso e jeese moɗona kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawnde sappo e goo lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habruji mon e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah yonti kabruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen police halfinaɓe nden ka ekisala nokcoto ɓe kolliri tigui alkamisa hanki o sappo lewru novembre wonde kay ɓe nangi bandi mawɗo no fewi tawa kadi ko baɗannoɗo kuuji mawɗi e nder nokshot kanko noon o ñamini yimɓe haalis kewɗo no fewi o farki ɗumen o ñamini ɗumen kene qime ha temedere e nogas e nayyi million taw ko haalis uguyo kanko noon heewide tigui wonde o jogui ko bureau ji échange woni tigui to haalis weccitte omo jogui ɗimo heewide noon ɗina bureau ji o jogui ɗum koye nder nokshot ha to leydi Sénégal kala nde police teɓimo nde kadi tawi omo sawi haalis kewɗo no fewi taw ko jinnoɗo dogdude ɗen haalisaji faade caggal leydi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jonde jagorɗe cakkitinde joɗade nde hono biyeteɗo docteur Mohamed Bouyawul Soylima o suɓama ono mama directeur du centre national des opérations d'urgence en santé publique woni catara bitengal CND USP wula Soylima noon ko kañum ko dadiɗo ko martaba lieutenant colonel ko kanko kadi woni chef de service neurologie to hôpital militaire mo Nouakchott ko ɓoyani ko noon o heeɓino tigui stage baɗɗo fayida no fewi o waɗino on stage noon koto dowlaji denduɗi Amérique ko leydi Mauritanie ha joni hono mbirɗe gardidi kabaruji men Ibrahima Wulmo Mohamed Limina kañum woni jagorgal kalfinaɗo ko fate jangde o holliri noon e nder conseil des ministres wonde jonde jagorde sakkitide joɗade nde o holliri e nder hen wonde kay hitande hikka nde taw ko hitande année scolaire ko winditi natɓe école hitande hikka nde taw ko hande hikka puɗɗi wadde seppe ñebbel mumen premiére année école fondamentale ɓe ko winditi e nder jokle leydi ha kala koɓe temedere sappo e goo ujunere ene fawi temettati e capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe jeenayo suka ko ɗum woni ko winditi e nder jokle leydi he kala laamu ngu noon wonno tigui fandare mum hitande hikka nde ko famdi kala yo temedere sappo ujunere windito on paami tigui wonde kay ɓe ɓenni fandare nde ɓe jinno nde hano hannirtini hitande hikka nde kadi laamu ngu koko ƴettuno kuule kese hollide kay wonde école aji privé ji ɗi wonande kay ɓen sukaɓe natoɓe taw ko fuɗɗortoɓe année hitande mumen arwanide nadde école wawata wonde école aji privé koye école aji fondamental ko école aji laamu tan woni école aji publique ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen biteɗo Kumba Diallo ko étudiante ponnoɗo hebde bourse muɗum tawa kadi ko bourse mum hano hannirta ni jokka jangde mum to Maroc o heeɓi noon kanko noon e saaha kawguel ngel o hebno tigui ko 15,41 sur 20 woni nder toɓɓe nogas ƴewteneɗo heeɓi hen sappo joyyi piccal capanɗe nayyi e goho nde listi noon heɓɓe bourse ji mumen fodɓe yaade jokkoyde jangde tawa kadi ko ɓuuri hen hewde ɓe o jangguitan noon inde makko yaltani hen teskama kadi e nder inde yaltunoɓe hen élève ɗiɗi kanko ɓuuri ɗumen hewde toɓɓe tawi ko worɓe haɗari ɓen inde men jaltino e liste he kanko heɓano ɗum noon waɗino dille mawde no fewi e mette wonande kay yimɓe sehilaɓe ɓattiɓe e yimɓe dilloɓe pelle haqqe ade kala ha e nder réseau sociaux ji kala yimɓe darinoma hen ha ɗum wawi kay justice wawi wadde golle mum hano hannirta ni oɗo saaha joni o heeɓi passeport makko kadi o rokkama bourse makko hano hannirta ni kanko Kumba Diallo noon Kumba Abdourahmane Diallo o waɗi haalande makko e nder réseau sociaux nden haalande noon ko yettude e jarnude ko ardi foof laamu leydi Mauritanie e jarnude dendagal bandiraɓe dariɓe kay dale men ponno kay ha justice wawi wadde golle mum hano hannirta ni ha wawi kay hebde bourse makko habaruji men ɗemgal pulaar sen ummimat leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen jen ha to Kébémer to wuuro witego Jukkol ene tawe kilométre uji jeetati hakkude mum e Kébémer e nder région mo Louga kotana musto waɗi to
toon to ko cuccala musɗo woni ko waɗi toon to noon ko butela gaz taw ko gaz to goto ɓeɗitteɗo atta hen ko kañuma tigui fetti gaz o fetti noon yimɓe tato mbasi hen pittali mumen ɓen tato wasɓe hen pittali mumen hen goto ko mbindano wondude yummiraɗo goto e bebbeyel mum bebbeyel ngel yaranno koye lebbi jeegoma ɗum noon waɗi ko ñande guila aletta capantati lewru octobre ko nden tigui tana o wanno sanga 14 heures saaha nde bindano waɗanno atta hen ko ɗon butel o fetti ɓe cumino noon cumuji mettuɗi no fewi musɗi no fewi kamɓe tato kala koɓe antirnoɓe kangue cukalel ngel noon bebbeyel ngel noon mbiyetege yummiraɗo ne wiye seen ene yette faala yumme ɓibbeyel ngel wiyete ko i ene yette gayi ko kangel ngel yaranno koye lebbi jeegoma ngel noon ko kañuma idi hawrude e ladial caggal kayinde ɓe nawnoɓe kamɓe kala ɓe nawno to hôpital Amadou Sakhira ka caggal ɗum noon mbiɗen ko bebbeyel ngel ko kañum yaltuno aduna guila ñande talata premier lewru novembre gonɗi ndu rewi hen noon ha ñanden aljuma 4 ko nden kadi bindano kañum ne yalti aduna yummiraɗo noon talata mo cukalel ngel mayno woni talata 9 novembre on talata artuno ko ndena yummiraɗo kañumne yalti aduna e nder clinique goto tawateɗo to Dakar on paami tigui yimɓe tato mbasi pittali mumen e oɗon butela gaz eɗen mbiya bandiraɓe tan so tawi gaz ruppitima walla fetti ƴewata ko tekkere lippina hen ndiyam walla mbajju walla sarbede lottoɗo leppina hen ndiyam kuura hen ne hasima ɗum ñifa hano hannitni kabruji men e ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal nden ha to wuro witengo Cande Fall ko wuro tawtengo sara tiwa wona tonne ko goski cukalel ngel duuɓi tati majjuno ngel ɗeɗo balle kala koroji mumen donki yitude ko kiina gogel tigui yiita goski mum e nder woyde wondani e wonki goski kadi tawa ko fuɗɗima gamotinde no fewi nde laamu tini noon koninkoɓe gaari ha tente koninkoɓe faabo kañumen mbawi yaltinde ɗon goski nawa cukalel ngel noon jeena koto Thiès ngel arnoto noon taw ko taniraguel maggel ngel wurtuno toon ha joni ko leydi Sénégal to Mbour tonne ko goski farasinaji goto farasinaji gurnoɗo e nder Mbour ko biyetnoɗo Eric Birino ko kañum goski mum tigui tawa fuɗɗima gamotinde e nder douche tawateɗo e nder galle mum e nder hoɗande muɗum kanko noon sehil makko debbo goto biteɗo FB kañuma tigui idi yitude kiina goski caggal kay holliri wonde noddimo balle kewɗe ronki hebdemo nden tigui felliti arde ñande alkamisa hanki o arde kay ƴewde tawi holko haalimo heɓade to banggue téléphone nde naati nder galle noon tawimo nder douche to wondani e wonki taw goski ki fuɗɗima gamotinde sapere pompier noon gaari ƴettiɗon goski nawi ɗum to morgo to hôpital mo Grand Mbour waɗide ko witte autopsie kono hollirama tigui autopsie o noon ma hamno no fewi saabu goski ki koko gamotini no fewi kanko suka debbo noon sehil makko nagganoma kay e mbaɗi enquête e holliri noon kanko kay ko caggal nde o wayron jooɗi ko juuto yaari sehil makko o noddi ɗum téléphone ƴettata ko nden o ari noon o tawi goski ki e nder douche ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar toppire e dow lawol pire nder département mo Tivaouane accident musɗo waɗi toon otoji ɗiɗi permodiri hen oto goto ko particulier on particulier noon kañum doganno dogdu fakkinde no fewi o yiiɗi tigui dublude oto goɗɗo o memi oto goɗɗo ko ɗon oto derguiti yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men yimɓe tato mbarmi hen barmande musɗo no fewi ha joni ko to leydi Sénégal keddoɗen jeeyan ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghalii Abuu Bah salmitama dennagal hettoɓe weltare TV kabaruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor hande jeeyeten to ko commune Niaguis ɓe keeɓi ballal umorade e Doudou Ka e jungo Hasim Bodia kamɓe dey wallude duɗe Qur'ana goɗɗe toon ɗe e département Niaguis ɓe dokkama balle kewɗe ɓe dokkama gila e defte ha e bande holɗum région fewto e batte Ngoura ɗon e commune Niaguis o école aji ɗi kadi école Boutout on kadi wallitama gila e kayeji ha e sakuji eko fewti hen e yentude bulum ɗeɗo école aji gonɗi to e ladde kamɓe kadi ɓe ballitama e dennagal balle ko fewde batte élewaji so no mima ɗon ina wayno militaire en ɓe kaali ɓe mbi yo nattu ɓornade comci militaire en ɓe ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum alerte ɓe kaalani yimɓe ɓe yo nattu ko ɓuuri yawde yacade kala jiyaɗo ina ɓorni ɗum kuugal ina fawi dow muɗum nde wonno ina heewi ɓornotoɓe daro mbiya ko militaire en taw wona militaire en greffe mairie Ziguinchor kamɓe de wonkoɓe kaali
ɓe mbi grève o ɓe jeccitaka gila ɓe mbaɗi fewde joni no ɓe pelliti fewde so neɗɗo maayi ɓe dokkata ɗum kayit saka ubbe ɗum maɓe calto e fewnude kayitaji juddu eko fewti hen e estere fewti kadi e banggal mariage ɗum ɗo foof ɓe dartini ko ɓuuri yawde e yaccade kala mayɗo wawata ubbude joom ɓiyum walla joom suudu mum walla jiknaɗo mum so wona heɓa kayit umarade e mairie kamɓe noon ɓe kaali ɓe mbaɗi alerte hay kayit goto yaltata e nder mairie so ɗum mima ɗon ne ina wayno police ji ɗo e gendarmerie ɓe mbaddi junggo e fandu ɓe ummima ƴewde holɗum ko ina nafa leydi ndi ina nafa holɗum nokku o jamma eɓe mbaɗa patrie ɓe jaggi fodde 150 neɗɗo rewɓe 150 ko heddi ko worɓe ɓe fodde 10 yambanaɓe ɓe jaggi hen nogas ina jogui kaɓirɗe fetelaji ina heddiɓe ɓe kadi jagguirama ina jogui poɗɗe ɗaynoje ɗum noon ina wayno leydi ko jagga ɗo henna ko ɗum noon Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zik FM jokkordude Ghalii Abou Bah yallah ko wadde jam Amadou Issa Kebe eɗen mbiya tan yimɓe mairie ndi salade fewnude kayida ubbude mayde ɗum wona feere kadi yoɓe nden to guila goto e mabɓe ene wawi hawre e ladial ko adi ene wawi tigui ɓe ganda tigui so wima goto e mabɓe hawre e ladial ko adi ko grève wona gasa ɗum noon eɗen mbiya tan ɗum ɗon wona feere habaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Burkina Faso paɗen to leydi Burkina Faso to hirnangue leydi ndi ko imama goto kañuma bifta toon on imam noon ko sagataɓe joguitiɓe ha teddita koɓe cuwa andede kañumen biftimo ko catala bitengal CISG kañum holliri alkamisa hanki o nder communiqué mum wonde kay oɗon imam o biftama guila ñande kene walla joni yontere ko biftam imam o noon o wiyete ko Sangare Adama kam tan ko agro pasteur woni tigui ko jogui tigui ko demowo ko jomma jawdi kadi omo jiya kadi e yimɓe tambiɓe catala taw ko fewnoɓe kocce woni kosomeje yeyoɓe kosomeje nder diwan o omo jeeya kadi e fedde taw ko fedde ɓeɗon wiyeteɓe dozo en woni wañoɓe taw ko wañoɓe traditionnel en ko hen jeeya kanko noon o bifta tigui kanko wonno almami kaɗo juma wiyete ka juma Majida Ibnu Jabala ka to wuro witego Faro Koba koye nder galle makko noon ɓe gaari ɓe biftimo guila ñande tati lewru novembre hitande 2022 sanga hitande gonɗen nde sanga 18h30 woni tigui caggal nde o gayni julnude futuru e nder galle makko ko ɗon tigui ɓe gaari ɓe biftimo imam Sangare noon mbiɗen koye nder fedde dose no jeeya ko tawa kadi koye milice auto défense oɗo saaha joni noon teska tigui nden ka ekisala ene ngakki no fewi e nder leydi Burkina Faso saabu e nder wertago leydi ndi hen 40% e oɗo saaha joni wonani tigui e jimani laamu ngu woni tigui koye juuɗe seɓɓitiɓe hollirama kadi e nder leydi he oɗo saaha joni ñande 7 lewru octobre mayde ɗum lo rapport woni cimtol yalti ngol cimtol noon hollirino wonde e nder leydi he ujunnaje 4 e temedde jeegom e jeenayyi ujunnaje 4 e temedde jeegom e jeenayyi école woni 4609 école nana udda taw ala ko uddi ɗum so wona bone seɓɓitiɓe e nder leydi he ne tengtini tan wonde nen ka e kisala ngakkino feewi koto leydi Mali paadena ñande jamma jeenayyi ina weeta sappo woni ñalawma hanki o e gonɗen lewru novembre gonɗen ndu ko sagataɓe joguitiɓe jani e poste de contrôle natirde wuro banggue wuro witego Markala natirde wuro Markala to banggue worgo wuro ngo ko toon tigui base o tawete ɓe jani e base o noon e won base Markala ne tawe nder falde Ségou dadiɓe noon tawaɓe tawi ɗon ɓe mbawi dartade ɓe tigui ha mbarema ɓe hewɓe no fewi keftiniɓe kadi matériel kewɗe no fewi e no matériel kew komɓe banggue fama noon woni forces armées malienne ɓe koliri tigui hay goto ɓe gañoraka hay goto kadi mayani e mabɓe caggal ɗum noon délégation timmuɗo taw ko fama woni dadiɓe ɓe martaba towɗo mbawi tigui arde toon wadde ɓe félicité yettudeɓe e marde ɓe e on sette noon ardi ɗum ko biteɗo colonel Youssouf Oumar Cissé
kañum woni commandant secteur 5 de l'opération Maliko et commandant de la région de la gendarmerie mo Ségou mawɓe dadiɓe kala jettiɓe maniɓe mantiɓe mbaɗiɓe kadi félicitation e yoɓɓe kadi yoɓe jokku golle ɓe jokka cuusal mabɓe kay wawde rende leydi ndi hano hannirtini koto jeene paɗen Sinali Mayiga ko kañuma wonno chef de dose to jeene ko kanko tawa ina wara ñande aseta joya lewru ndu o e ndera ene weeta aleta jeegom lewru novembre gonɗen ɗum ene wara tigui to wuuro wiitengo Jombugu hewɓe noon ene cikki ngoɗon wargo hay koko fati koko wiyete tigui règlement de compte woni tigui ne wawi tawol mo wadduno guute wonno ɗo mo guuto kañuma yooɓi fittade makko losgoji nana jokki hen koto rewa ha joni ko leydi Mali keɗoɗen e nder région de Tombouctou to rewo leydi Mali ɓe jogui toon ko temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyya e goho école ko ɗum woni ko tawate e nder région mo Tombouctou e nder ɗin temedde jeeɗiɗi capanɗe joyyi e goho école hena temedde ɗiɗi e jeeɗiɗi école koko uddi baafi mumen baafi école aji ɗi jangata tawa ala ko haali ɗum janggude so wona bone seɓɓitiɓe gam noon uddide ɗiɗon école aji hono goto e chef religieux woni tigui goto e mawɓe diine tawa kadi ko ɓattiɗo jihadiste en rokki condition ngaji tati so tawi kay laamu ngu ene yiiɗi ɓe mbaɗa cifodira kay hakkude mabɓe jihadiste en ɗi haɗina école aji uddita ko ardi kala condition gadano o rokkiri tigui wonde kay ɓen janggoɓe jangguineɓe kala nde mbawata ɓornade comji taw ko comci jettiɗi no fewi hono islam yamiri yo neɗɗo ɓornor ni ɓe ɓorno ɗi comci ko rewi hen condition ɗi ɗaɓa kay e nder ɗina école aji so tawi kay yo école aji yo kala suuji rewɓe mbaɗe banggue kala suuji sukaɓe worɓe mbaɗe banggue walla kam so tiisi muusi hay sinno ɓe mbawa wadde classe rewɓe banggue classe worɓe banggue rewɓe yo gonna rangé mumen banggue worɓe kadi gonna rangé mumen banggue tawa kadi haɗago ene heedi hakkude mabɓe condition tataɓe noon ya taw kay jangde nde ene yaada eno diine islam wiiri ni tawa kadi kamɓe ɗikkolaji ɗi kala enen jaltina zakata hano hannitini habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali mbiɗen kanko noon kanko biyeteɗo kanko namdiɗo ɗum noon jihadiste o wiyete ko hukka ak al Husseini ko kanko wonno mawɗo taw kanko wonno juge islamique e nder région de Tombouctou e sa kay rewo leydi Mali wonno e juuɗe seɓɓitiɓe ɗum wonno ko en 2012 habaruji men ɗemngal pulaar koɗo kadduɗen kabaruji men ɗemngal pulaar e ñalawma hande sawta he ko kabaruji men ɗemngal pulaar ɗaccon hagge to leydi Tchad noon wayloji kewɗi mbaɗi e nder leydi Tchad taw koto banggue gardigu gendarmerie e to gardigo police kala ɗum noon ardinoɓe police ardinoɓe gendarmerie kala e cikku mumen kamɓe kala ɓe mbaylama e oɗo saaha joni ɗina wayloji noon mbaɗi tigui jonte tati caggal kaya seppoji musɗi bonno toon e no ñande nogas lewru octobre mayduɗo ndu ha waɗino fodde capanɗe joni neɗɗo wasino hen pittali mumen fodde temedde tata neɗɗo wonɓe mbarmi hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo moon silmon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah tawi koto Ziguinchor ko Amadou Isaga Kébé ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on